Elas Baba Mal woni heewide kala ko yoni ko pulaago kala ko yimɓe ko pulaago kala ko yutti ko pulaago kala ko seni ko pulaago kala ko seni ko pulaago wonde so Allah waɗani fulɓe hoko yona wonde sona alane pulaago keede ala nawi pulaago o gurdam mawɗo gurdam ketogal wura tan hoko yewhonde wona garagal so fammi heewi ko mari tiɗi a wurani gurdam tutanɗa ɗum noon mañala Baba Mal kelsotoɗe beela cérémonie o Elas Baba Baydi Mal yari mayo mo yarani deɓɓeɗe boccani baraje dimɓeje tan ngari mayo tikkaare kay wodu ñamdu ka o jani joni ko tigi nde tawno en gandi Sey Coumar Kon aɗa may Seydi Man Siré Samba Demba Ali Moutar ɓurtolatade joom hoore moɗo roɗaki ɓandu ñama kulsene katane santigino fotidino peñague ɓurma ko ɓoyde ko ɓuranimo yoncede ko hawno ko waɗi anda kawɗa gaɗa ne waɗa abdou bo ari e duɗo sigalante ken simoɓe tabiye duɗo toka duɗo kadi fina ɗo wudere wi Allah tan toɓe kore jalto o ɓurma ko ɓoyde ko ɓuranimo yoncede o ko hawno ko waɗi ande kawɗa gaɗa ne waɗa Elas Baba Mal a nawi ɗemgal Pulaar